fukuyaŋkooɓe Afrik pot-ɗaa winndere no feewi e nder kawgel fuku winndere keewel ujunaje 2026 RFI ina sakkita on njeetato e mabɓe kippu ngendijo jeeyaade Afrik banggue worgo waɗi yiltaro muɗum e kawgel ko beeri winndere caggal nde o luuta fodde duuɓi 16 e nder dogge ɗin ina jeeya e mabɓe live foster mo duuɓi 25 fukuyanke hono barle e liggadano ina ardi e sembe ina jalba e dow hakkillantago muɗum e dille mum e gon wertallo Amin Gouiri leydi Algérie mo tawtoraka kan cakkitiɗo o Amin Gouiri ina jeeyani e fettiyankoɓe himmuɓe wonanɓe feere en e lewru tata ɓuru ɓennundu e pottital cehilago hakkude mabɓe e Guatemala o holliti nafoore mawde o dañani Algérie woni o heeɓi kadi penalty hakkillantago makko ni e fijo rokkimo peeje naftoje eltinowo makko tarbijo hono Cédric Bakambu ndendani démocratie kori Congo Cédric ma wawni medde e kan winnderiyankejo e duuɓi muɗum 35 gandal makko e darde e noddali makko e nder wertallo ngo ina foti wonde ngal wonande RDC o nanni loggi 4 e pasuji 3 caabiɗi ha gaddi loggi nayabijo Sadio Mané Sénégal gardiɗo Sadio Mané waɗi ni darde tinde gam heɓtande Sénégal kawgel fuku Afrique ujunaje 2021 woni titode adande e dongre nde e duuɓi makko 34 jibdande Bambali ina heddi e wonde ɗo wirde mawde e nder baroɗe teddugal joyɓijo Bilal El Khannous leydi Maroc e duuɓi 22 Bilal kewɗo limtede ɓurɓe wawde e nder duuɓi mum ina hiise ni wonde ko kañum woni karallotowɗo joguiɗo yiyande teskinde e ngo fijo nde o fetti hono futsal ha o dañi duuɓi 13 o tawtorama kawgel fuku winndere ujunaje 2022 to leydi Qatar jeego ɓiijo Amad Diallo ina jeeya e wawɓe mantinɓe e nder kippu leydi Côte d'Ivoire luutaɗo batte gañande e saaha pottital dongriyankewal e ñiibi les éléphants hitande ujunaje 2024 o fettiyanke Manchester United nanni loggi 3 e nder kan to Maroc koyngal makko nanal ngal e dogdu makko yawndu ina mbawi ni waddemo goto e peñji e kawgel fuku winndere nde jeeɗe ɓiijo hono Annibal Mejbri e duuɓi 23 Annibal Mejbri jeeya e calɗi fukuyankoɓe Tunisie fettiyanke o ina heblo fiide kawgel ko beeri winnderiyankori ɗiɗiɓel nde tawno o meeɗino rewde e Manchester United fettiyanke Berlin woni hoodere kippu leydi Tunisie tawi ni ko ɓuri 40 tawtorogol e laabi ɗiɗi jeytorogol e nder kan hitande ujunaje 2022 e hitande ujunaje 2025 cakkitiɗo hono jeeteɓijo Mohamed Salah Égypte mantinɗo e ngal jiɗɗal Liverpool mande fuku koyɗe Égypte hande o teskinɗo e Ligue 1 ma jogoni golle tiɗɗo ko fayi yeeso e nder pottite tati ɗeɓe mbaɗi e kawgel fuku winndere fira awnen hono les pharaons ɓe meeɗa folde hay pottital gotal e nder ɗum Mohamed Saleh ni ene jogui yakare ma ɗamaw ha joni folde ngo folotiro adango e nder dawal timmode